بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. Derɗiraaɓe heɗitittooɓe, hannde bo Allah cenɗo hawri en haa wakkati hannde ɗum en keɗititto ko laarani diina Islam. Hannde bo darseere men ɗum ko laarani wakkire tawhid. Tawhid ɗum, ɗum huunde laatiinde tilinde masin. Ɓii Aadamaajo to o woni tawhid, to o mari tawhid, waato o heɓi huunde laatiinde tilinde. Waato o heɓi huunde ko nurɗinta ɓernde maako. Wajibi dow kala goɗɗo juulɗo gorko e juulɗo debbo pat, o annda Jawmiraawo maako, o annda diina maako, o annda annabiijo maako. Ko woni Jawmiraawo ɗo? Waato kanko woni Allah, hannde laatiiɗo Jawmiraawo men, e bo kanko woni Jawmiraawo kala aalamji ɗi fuu. Kadi o waɗi moƴƴe maako haa dow men, kanko woni reweteeɗo men. En ngalaa reweteeɗo feere ko looti mo. Diina men bo kanka woni diina Islaama. Ko woni diina Islaama ɗo? Ɗum ɗowtanaago Allah, ɓii Aadama ɗowtano mo be gooŋɗingo mo, hannde be hannde barraago har keferaaku e yimɓe keferaaku fuu. Annaboojo men bo kanko woni annabiijo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ɓii Abdullahi, ɓii Abdul Muttalib, ɓii Hashim. Hashim bo o Qurashinkeejo, Qurashinkeejo bo mo lenyol Arab en. Arab en bo ɓe zuriya Ismaila, ɓii annabi Ibrahima alayhim assalam. Kadi jam Yalla tabit dow maɓɓe be dow annabiijo men fuu. E nonnon, ko woni asli diina bo ɗum kuuje ɗiɗi. Umrugo hannde ɓii Aadama rewa Allah kanko tan, tata hawtana mo. E bo hannde be solnugo haa dow ɗum ɗo man ɗo. Be bo hettinaago yiɗugo tokkaago deydey hannde himɓe goonga. E bo hannde wulugo deydey kala himɓe keferaaku. E nonnon waggingo daga to shirku, hawtango Allah, ɓii Aadama hannde dayto ɗum kanjum, nyaaɗa haa dow maajum, konno ɗum. Ni, kadi kalimawol la ilaha illallah fodde ko haa ɓii Aadama lafzangol, o laato o wolwiri ngol deydey no ngol hisnirta mo ɗo, ɗum ɗo mari sarɗiiji, sey to sarɗiiji man ɗi kawti. Sarɗiwol arandewol kam, ɓii Aadama to o simtiri, o wi, "La ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah, sallallahu alayhi wa sallam," o annda ko o wi haa ɗon man ɗo, walaa mo rewete sey Allah tan, o hawtanta Allah haa dewal maako. Kanjum on la ilaha illallah. Wiigo maako Muhammadur Rasulullah bo, o holli o rewirta Allah ni illa be huunde nde annabiijo waddi. Waato o barrake shirku be bido'aaku fuu. Kanjum woni la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. To ka ɗum ɗon mari sarɗiiji, en mbi sarɗiwol arandewol kam anndal. Waato haa la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah ɗo, sey ɓii Aadama wi'ira ɗum be anndal haa riiwugo be haa tabitingo fuu. La ilaha ɗo, kanjum woni riiwugo. Ɓii Aadama annda walaa reweteeɗo be goonga. Walaa, sey o lora o tabitina, o wi'a illallah, sey Allah tan. To ɗum ɗo ɗo, sey o annda ɗum. Ngam Allah ceniiɗo o wi haa deftere maako, "Fa'lam," nden o wi, "Annahu la ilaha illallah." O arti o wi, "Anndu, walaa reweteeɗo be goonga sey Allah tan." To holli al ilmu sey wona, anndal sey wona. Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam o wi, "Man mata wa huwa ya'lamu annahu la ilaha illallah, dakhala al janna." Ko moye maayi, alhaal maako yaake o maaya man bo o ɗo anndi walaa reweteeɗo be goonga sey Allah, o nastan aljanna. To, wiigo wa huwa ya'lamu ɗo, annabiijo wi alhaal maako o ɗo anndi. To ɗo holli en anndal kam sey tawe, waato Allah rewirtaake be majjere. Nonnon sarɗiwol ɗiɗaɓol al yaqiinu. Ɓii Aadama laata o ɗo yaqiini fakat walaa reweteeɗo be goonga sey Allah ɗo. Ngam konngol Allah, Allah ceniiɗo wi, "Innamal mu'minuna alladhina amanu billahi wa rasulihi thumma lam yartabu." O wi, "Thumma lam yartabu." Nden, "Wa jahadu bi amwalihim wa anfusihim fi sabilillah, ulaika humus sadiqun." Allah ceniiɗo wi, waato won laatiiɓe nuɗɗinɓe kam, waato innama no yeccaago ma al mu'minuna nuɗɗinɓe kam, o waddiri ɗum be hasru, be hetugo. Bana wiigo walaa nuɗɗinɓe ni, illa ɓeen nuɗɗinɓe Allah e Nelaaɗo, nden bo ɓe cekaay. Sey kamɓe tan woni nuɗɗinɓe. Waato yaqiin sey wona, shakku ta nasta, sey ko ta nasta no famɗiri fuu haa ɗon, haa anndugo walaa reweteeɗo be goonga sey Allah, e bo laawol annabiijo on tokkete, nden Allah rewe ɗo. Ɗum ɗo ɗo sey goɗɗo wi'ira ɗum be yaqiin, walaa seko haa ton. Kanjum Allah wi, walaa nuɗɗinɓe ni illa nuɗɗinɓe Allah e Nelaaɗo, nden bo ɓe cekaay, nden ɓe mballiri diina Allah be jawle maɓɓe, be ko'e maɓɓe. Ɓeya ton maaɗa kamɓe woni gooŋɗuɓe haa iimaanaaku mum. Annabijo sallallahu alayhi wa sallam o wi, "Ashhadu an la ilaha illa Allah." O wi, "Ashhadu an la ilaha illa Allah wa anni rasulullah, la yalqa Allah biha abdun ghayru shakkin fihima illa dakhala al-janna." Annabijo wi, "Seedaago annda wala reweteeɗo be goonga sey Allah, min Muhammadu bo mi nelaaɗo Allah, ɗum ɗo ɗo wala mum fottirta be majum Allah, o sekay ha majum ko peetel illa o nasta aljanna." Wiigo o sekay ha majum ko peetel ɗo, holli en yaqin wari. To ɗo hujja man ha hadise bo, en keɓi ɗiɗi, al ilmu wal yaqinu, andal be hande yaqi'ingo. To, nonnon hande tataɓol man, al ikhlas. Ɓi Adama, sey hande waɗira ɗum pat be ikhlas, be ngam Allah, tata hande riya nasta nder man. Kanjum woni ikhlas bo. Ngam Allah bangiɗo wi, "Ala lillahi dinul khalis." "Ala lillahi dinul khalis." Wato diina laatika labka, wato hande, kanka on wodani Allah, wiigo khalis ɗo. Nden Allah cenɗo wi ha ayngol ka feere, "Wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahu ddin." Ɓe umraka koyna ngam ɓe ngoɗitina Allah, e bo ɓe laɓɓinana mo diina. O wi, "Mukhlisina lahu ddin." Wato ikhlas wo dole sey tawe ha dewal pat. Sakko ma ha kalimawol tawhid, ha la ilaha illallah. Sey goɗɗo wi'ira ɗum, wolwira ɗum, nuɗɗinira ɗum, tabitinira ɗum, huwira ɗum pat ngam Allah, tata haala takle Allah nasta ton ko peetel. Ɗo woni wato hande riya bo wurti. To, Annabijo sallallahu alayhi wa sallam o wi, "As'adu nnasi bi shafa'ati man qala la ilaha illallah khalisan min qalbi." Annabijo wi, "Ɓurɗo waɓugo himɓe be seeta am kam, goɗɗo mo wi la ilaha illallah, o ɗon laɓɓini ngol daga to ɓernde maako." Wato mukhlisan, wala hande riya ha ton. Nonnon o wi, Annabijo wiyata, "Inna Allaha harrama ala nnari man qala la ilaha illallah yabtaghi bi dhalika wajha Allahi azza wa jal." Allah cenɗo harmini ha dow yiite goɗɗo mo wi kalima la ilaha illallah, o ɗo tefira ngol zati Allah, wala hande na ngam takle Allah. To, nonnon sarɗiwol nayaɓol, as-sidqu, goongaku. Qala ta'ala, Allah bangiɗo wi o, "Alif lam mim. Ahasiba nnasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Wa laqad fatanna alladhina min qablihim fala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu wa la ya'lamanna al-kadhibin." Allah bangiɗo wi ha aya ka, wato alif lam mim, Allah andi ko mo wi be karfeje ɗe. O wi yimɓe ka ɓe ɗo tammo, ɓe accete, ɓe mbiya min nuɗɗini tan, ɓe jarribittake na, ni ɓe tammoto na. Allah wi min jarribino yimɓe artunoɓe ɓe. Wato ngam Allah cenɗo anda gonɗuɓe har imanaku mum. Allah ka oɗo andi, wato ngam wangana himɓe. E bo ngam Allah anda fewoɓe. Hala wigo, "Fala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu" ɗo. Wato ngam wangana yimɓe ɓe non gonɗi ha imanaku mum. Goɗɗo feere to bone tawi moni o hefnitake. To, ɗo ɗo kanjum waɗi jarriboje gonata ha yimɓe Allah laatiɓe salihi en, kamɓe ɓurdata jarriboje, e annabo en ɓurdi masiboji, ngam heɓa wato hande ɓe tabita ha dow imanaku maɓɓe, holla fakat ɓe ɗo gonɗi ha imanaku maɓɓe. Ngam goɗɗo laatiɗo cekowo ha imanaku mum, waɗowo imanaku ngam yimɓe, ngam riya pat, to bone tawi moni o sendiran be imanaku. Annabijo sallallahu alayhi wa sallam o wi, "Ma min ahadin yashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluh sadiqan min qalbihi illa harramahu Allahu ala nnar." Wala hande goɗɗo goto mo seedoto, wala reweteɗo be gonga sey Allah. Muhammadu bo ɗum jeyaɗo Allah e bo nelaɗo Allah, nden bo oɗo gonɗi, hala man en gaddani hadise on. Oɗo gonɗi ha ko o wiɗo, illa Allah cenɗo harmina ɓandu mako ha nder yiite. To jowaɓol man bo sarɗiwol jowaɓol ha sarɗiji la ilaha illallah, al mahabba, yiide. Ɓi Adama sey wi'a kalimawol ngol dow ɗo yiɗi Allah. Kanjum Allah ɓangiɗo wi, "Wa minan nasi man yattakhidhu min dunillahi andadan yuhibbunahum ka hubbillah, walladhina amanu ashaddu hubban lillah." Allah ɓangiɗo wi'ata ɗon nder yimɓe mo jogititto ko luuti Allah, kanjum woni labbi hawtiɗiraji, o jogito ɗi, o ɗo yiɗi ɗi bo bana yiide Allah. Ase holli en mumini en giɗan Allah. Wato on o wi ɓe yabo ɓe ɗon giɗi labbi maɓɓe bano mumini en giɗiri Allah. Kanjum kadi goɗɗo marɗo imanaku kam pat o yiɗan Allah, o yiɗan bo himɓe Allah. To, Annabijo sallallahu alayhi wa sallam o wi, "Salasun man kunna fihi wajada halawatal iman." Wato kuuje tati kam, kala mo ɗe ngoni ha mum fu, o heɓan dakam imanaku. Kanjum woni an yakuna Allahu wa rasuluhu ahabba ilayhi mimma siwahuma. Allah cenɗo laato kañum be nelaaɗo mum, kamɓe o ɓuri yiɗugo diininta tana en maɓɓe. Wato kamɓe ɓuri yiɗeego ha maako diininta tana en maɓɓe. Be bo, wa an yuhibba al mar'a la yuhibbuhu illa lillah. O yiɗa goɗɗo bo, wala ko waɗi o yiɗi ɗum ni illa ngam diina Allah, tan ngam Allah. E bo, wa an yakraha an ya'uda fil kufri ba'da iz anqadhahu Allahu minhu kama yakrahu an yugdhafa fin nar. E bo hande o wanya no o lorto ha keferaku, o wanya lortago ha keferaku, ɓawo Allah softini mo daga to keferaku man, ban no o wanyiri sakkinego nder yiite. To ɗiɗo ɗo, ɗiɗo kolla en, wato hande ɓi Adamajo, hande, se o yiɗa Allah bo, se o yiɗa Allah. To, sarɗiwol, jeegowol, al inqiyadu, ɗowtago, jaɓa dedei ko wi'a fu. Sabo en annabijo sallallahu alayhi wa sallam ɗo, to ɓe nani no annabijo wi, Allah wi ni, ɓe njaɓi on. Wato fa ala rasi wal ayni, kanjum ka dole ɓe njaɓi, ɓe mbiya sam'an wa ta'a, min nani, min ɗowtake. To ni muminijo pat wonata. To o nani annabijo wi ni ka haala jinni, o tawi hunde ha deftere, modiɓɓe mbi ni, nden o wari o tawi hadisewol cahingol annabijo bo wi ni, to dole maako se o sakkina ko himɓe mbiɗo ka, o hosa ko annabijo wiɗo. Ngam annabijo ka o nelaɗo ha men, Allah neli mo ha men. Amma himɓe winduɓe deftere ka na wala mo Allah neli ha men, kamɓe ka Allah nelay, goɗɗo maɓɓe ha men. Kamɓe kam, Allah ƴamatama ko waɗi a tokkay ɓe, amma annabijo ka Allah ƴamete. Ko waɗi a nuɗɗinay ko annabijo wi, ko waɗi a hutiniray ɗum. Kanjum waɗi to hadisewol saake kam, Imam Shafi'i wi kanjum woni mazhaba am min kam. To nda hadisewol sahi ka, iza sahha al hadisu fa huwa mazhabi, Imam Shafi'i wi. To hadisewol sahi ni kangol woni mazhaba am. Wato annabijo kam wolde maako tappirtake be wolde goɗɗo. Amma wolde goɗɗo ka tappirte be wolde annabijo sallallahu alayhi wa sallam. E nonnon, hande en mbi ɗowtago. Kanjum bo Allah ceniɗo wi ha nder deftere mum, "Fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum, thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadayt, wa yusallimu taslima." Wato Allah ceniɗo wi, hunorago jawmirawo ma, ɓe nuɗɗintani sey to ɓe kiitinima ha hunde ukkinde hakkunde maɓɓe, nden ɓe matay ha nder ko'e maɓɓe gacce ha man sam ha ko a hiiti ɗo ɓe ɗowtanima ɗowtago. Wato ban wiigo, goɗɗo o marata imanaku illa to ni hunde nde annabijo waddi ɗo o jaɓi nde o nanay batte ha ton ko petel o yiyay ayibe ha ton o jaɓi ɗum o gonɗini ɗum o hutiniri ɗum. O ɗon woni wato hande muminijo. Wato ɗo kanjum woni inqiyadu. E nonnon Allah ceniɗo wi ha aya gotka feere, "Wa man ahsanu dinan mimman aslama wajhahu lillahi wa huwa muhsin." Allah ceniɗo wi wala mo ɓuri woɗugo diina har Allah, diininta mo ɗowtini yeeso mum har Allah, o ɗowti, o jaɓi ko Allah wi, alhal maako bo o goɗitinɗo Allah. Nden Allah ceniɗo wi, "Wa man yuslim wajhahu ila Allahi wa huwa muhsinun faqad istamsaka bil urwatil wuthqa." Ko moye ɗowtini yeeso mum har Allah, o jaɓi, o ɗowtake ha ko Allah wi fu, o jaɓi ɗum. Alhal maako bo o marɗo tawhidi, o goɗitinɗo Allah, o ka o jogitake ɓoggol ngol ta'ata. Annabijo sallallahu alayhi wa sallam o wi, "La yu'minu ahadukum hatta yakuna hawahu muttabi'an lima ji'tu bi." Goto mon fu nuɗɗinta, sey to giɗaɗe maako laatake ɗo tokki dede ko mi waddi, sey to o ɗowtanake ko mi wi, o jaɓi ɗum, o hutiniri. To sarɗiwol jeeɗiɗaɓol, alqabul, jaɓugo. Wato jaɓugo dede ko annabijo waddi ɗo. Kanjum on Allah cenɗo wi, "Innahum idha qila lahum la ilaha illa Allahu yastakbirun." Wato kamɓe kam to ɓe mbiyama, wala reweteɗo be gonga sey Allah, wato yastakbiruna, ɓe ɗo mawnito, wato ni heferɓe ngoni. Ase holli en julɗo bo kanko ka to o nani, wato to o wiyama la ilaha illa Allahu kam, wato kanko ka o jaɓan ɗum on kadi o ɗowto o jaɓa ɗum. Ay wana am jabgo ɗum ɗo. To kadi derɗiraɓe goɗɗo feere hawri sarɗiji man ha gimɗi. O wi o, wato sarɗiji la ilaha illa Allahu kam, kanji ngoni al ilmu wal yaqinu wal qabulu wal inqiyadu fadri ma aqulu wa sidqu wal ikhlasu wal mahabba waffaqaka Allahu lima ahabba. O hawri ɗi banni. To goɗɗi feere bo ɗon firtoji Islama, kanji bo sey goɗɗo anda ɗi. Ande ɗi 10 kanji bo. Hawtango Allah, firtan diina Islama. Nonnon waɗugo kuuje feere, ɗe ngona wasiɗa hakkunde mum be Allah. Wato goɗɗo waɗa kuujeji goɗɗi feere, o wi'a o andi Allah ka ɗon, amma na sey kaza on yottinta mo ha Allah, bana no heferɓe labbi mbi'anno, wato illa li yuqarribuna ila Allahi zulfa go. Wato labbi ɗo kam min ɗon nde waɗi ngaɗi ɓaddina min ha Allah tan. Goɗɗo laara nder takle Allah kuuje goɗɗe feere o waɗa ɗe wasiɗa hakkunde maako be Allah. To ɗo bo ɗum wurtinan goɗɗo ha diina Islama, ɗum firtan diina maako. Nonnon soynde hefnitingo heferɓe. Goɗɗo yi'a bana wato hande heferɓe shirku ɗo, wato ko ɓe ngoni dow man ɗo, ɗum gonga na ɗum keferako. To goɗɗo yi non bo, ɗo bo firtani mo diina maako. Nonnon itigadu anna gayra, wato hudan nabi sallallahu alaihi wasallam akmalu min hadi. Wato goɗɗo yi'a bana hande wot kanda feere ko ɓuri ko annabijo waddi. Wato won hunde feere ɗon ɓuran ko annabijo waddi kanda. To goɗɗo yi banni bo o anda ɗum firtani mo diina maako. To, ba'du shay'in, wato bughdu shay'in mimma ja'a bir rasulu walau amila bihi. Nonnon annabijo wadda hunde, goɗɗo ɗo huwa nde, amma oɗo yiɗi nde, oɗo wanyi nde. Wato laato ɗum mettina mo ɓernde, o yi'a bana ɗo kam, oɗo waɗa ɗum ngam doole tan. Wato ta himɓe mbi'a na o julɗo tan, amma o yiɗa ɗum, o wanya ko annabijo waddi. Ko o huwayi ɗum, ko oɗo huwa ɗum fu, to oɗo wanyi ɗum ni ɗo bo anda ɗum wurtini mo diina. Nonnon istihza'u shay'in fi dinillah, wato jancugo hunde ha nder diina Allah. Goɗɗo hoosa hunde ha diina Allah, janca ɗum. Ɗo bo hande kanjum bo ɗum wurtinan goɗɗo ha diina. Nonnon as-sihru, wato siiri, kanjum fu ɗum wurtinan goɗɗo ha diina Allah, ngam siiri ɗum keferako. Allah ce nde wi, "Wa ma kafara Sulaymanu walakinna shayatina kafaru yuallimuna an-nasa sihr." Nonnon hande wallitugo heferɓe ha dow julɓe, ɗum man ɗo bo ɗum wurtinan goɗɗo ha diina. Nonnon goɗɗo haɓɓa ha ɓernde mum, o tamma himɓe woɓɓe feere kam, wato dagananɓe ɓe ngurto shari'a Islama, bana no dagiranno Habiru, wato o wurtino shari'a Annabi Musa. O waɗi no kuuje Annabi Musa yankiri ha dow maako. Nonnon goɗɗo feere bo daraja maako yottoto, wato kanko bo ha o wara, hande o wurto shari'a Allah, o huwa kuuje feere, kanko ka o nangirtake be man. To goɗɗo haɓɓi banni bo, o anda ɗo bo Islama maako firti. Nonnon al iradu an dinillah, wato ɓi Adama ɗoylo acca diina Allah. O jangataka, o hutinirtaka, o tefataka, ɗo bo o anda kanko bo, hande ɗo bo ɗum wurtini mo ha diina. To kadi, tawhid ɗum ɗo mari none. Tawhidul rububiyya, e tawhidul uluhiyya, e tawhidul asma'i was sifat. Bana hande en andi shirku bo, kayum bo ɗo mari geɓe. Shirku laatiɗo ɓurduɗo mawnugo ɗon. Bana hande shirku da'wa, wato hande nono shirku laatiɗo pamaro bo ɗon. Bana hande riya, hande shirku laatiɗo cuuɗiɗo bo ɗon. Ay wana riya wato laatiɗo cuuɗiɗo. To, keferaku ɗo, ɗon geɓe geɓe. Keferaku feere ma wurtinan goɗɗo ha diina Islama. Keferaku feere bo hande wurtinta goɗɗo. Ay wana, wato wurtinta goɗɗo ha diina. Amma fu ɗum wi'e ɗum keferaku. To, keferaku ngurtinowo ha diina bana keferaku mo naafikaku. To, ɗo ɗum wurtinan goɗɗo, ɗum wurtinan goɗɗo ha diina. Wato goɗɗo ko haɓɓi ha ɓernde mum feere, ko hutinirta bo feere. To, keferaku goɗɗum feere bo ɗon wato al kufru duna al kufr. Keferaku feere wonan ga en keferaku. To, kadi en lorto ha geɓe tawhid bo, ha geɓe tawhid ɗe en mbino go. Nder geɓe tawhid man ɗo, aran ka en arta en bolwa haala nuɗɗingo Allah tawon. Goɗɗo julɗo kam o nuɗɗinan Allah, mana o gonɗina Allah ceniɗo ɗon. E bo o anda Allah ceniɗo, kanko woni tagɗo asamanji be leddi, kanko woni anduɗo cuuɗiɗum e banguɗum, kanko woni jawmirawo kala hunde fu. Wala reweteɗo be gonga se kanko, wala jawmirawo se kanko. E Allah tedduɗo o, o tindiniraɗo be tindinoje laatiɗe timmuɗe, o cenaɗo ha kala nakkasuwe fu. Ɗum ɗo ko waɗi ɓi Adama tawitinta non ɗo, ngam hujjaji ngari ɗi hande ɗi diina waddi, bana ayaji Allah ha Alqur'an, e ko annabijo waddi, e bo e ko hakkilo jaɓata. To, dalilaji garɗi ha deftere Allah kam, Allah cenɗo wi en, "Inna rabbakumullahu alladhi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyamin thumma stawa ala al-arsh." Allah cenɗo wi jawmirawo mon kam, kanko woni Allah tagɗo asamanji be leddi, nden hande ha nder nyalɗe jeego, nden o ɓooci ha dow arshi maako. O ɗo hoosa nyalawma suddira jemma. Wato hande ko ɗume fu ɗo tefa toya be no yaawi, jemma tefa nyalawma, nyalawma tefa jemma, ɗum ɗo sanjotira. Nden Allah wi naange, lewru, koode ɗi pat ɗi eltaɗi be hoddirore maako, be umrore maako. Nden o wi wato taggo be hande kala bawɗe ha dow hunde pat, hoddira ɗume fu waɗa, kanjum ɗo sey Allah tan, Allah on ɗum wonani. Nden o wi tabarakallahu rabbul alamin. Allah ka khairu maako ɗuuɗi, kanko woni jawmu tageefo. To, e nonnon, nde Allah ceniɗo ewnino annabi Musa ha waadiwol goo, o wimo, "Ya Musa, inni ana Allahu rabbul alamin." Ya Musa, min woni Allah. Wato wiigo min woni Allah. Wato ha to bo en wino, "Inna rabbakumullahu," jawmirawo mon kam Allah. Ha holla en Allah ɗo, kanko woni jawmirawo. O wi, "Ya Musa, min woni Allah jawmu tageefo." Nonnon konngol Allah o wi, "Innani ana Allahu la ilaha illa ana." Min ɗo min on woni Allah, wala reweteɗo be goonga sey min tan. Nonnon Allah ceniɗo wi, "Huwa Allahu alladhi la ilaha illa hu, alimul ghaibi wash shahada, huwa arrahmanur rahim." Allah kanko woni Allah mo wala reweteɗo be goonga sey kanko, o anduɗo birniɗum be banguɗum fuu, kanko woni huuɓa hinnayejo, kanko woni heero hinnayejo. Nonnon Allah wi, "Huwa Allahu alladhi la ilaha illa huwa al-malikul quddusu salam," ila akhiri. O wi kanko woni Allah, wala reweteɗo be goonga sey kanko, o marɗo, o laamiɗo, o ceniɗo, o jawmu jam, ila akhiri. To e nonnon Allah ceniɗo o wi, "Alhamdulillahi rabbil alamin." Yettore wonani Allah jawmu alamji. Wato ɗo aaje ɗe ka pat ɗe ɗo kolla en ni, wato Allah o ɗon, Allah o ɗon. To ɗo ha nuɗɗingo haala nuɗɗingo Allah on en ɗo mbolwa. Nonnon o wi ha ayngol ka feere, o wi, "Wa ana rabbukum fattaqun." Min woni jawmirawo mon, wato min woni Allah jawmirawo mon, kuleɗam. Ɗo pat Allah yecci en Allah o ɗon. Nonnon Allah ceniɗo o wi ha ayngol ka feere, "Qul law kana fihima alihatun illa Allahu la fasadata." Wondo reweteɗo goɗɗo feere ɗonno ha asama be ha leddi ɗo, da nizam asama be leddi man wonnanno, ngam laamiɗo reweteɗo gonɗo ha asama, o wi'an sey o jafta leddi, laamiɗo gonɗo ha leddi bo wi'an sey jafta asama, ɓe kaɓa, wato ɗum yirba. To kanjum holli en Allah ka o gooto. To ɗo pat ɗo holla en Allah ka o ɗon. Nonnon ko watta annabo en 124000 ɓe ngari ɓe ngecci en Allah ceniɗo o ɗon, annabo en bo ɓe gonɗuɓe. Kadi limgal ɗungal ngal pat ngal warata ngal fotta ha dow fewre. Holli en ko ɓe mbiman ɗum goonga Allah o ɗon. Nonnon nuɗɗingo balayin minal bashar, miliyarji ɓiɓɓe Adama, ɓe ɗon maata ha ngandi maɓɓe jawmirawo ka o ɗon. Ngam kala wolde pat ɗo mari inde Allah be wolde mum. Ha en paama, wato fakat Allah kam o ɗon. Nonnon modiɓɓe ɗuɗɓe ɓe ngecci en haala tindinoje Allah, bawɗe Allah ha dow kala hunde pat. Wato kanjum waɗi hande ɓe ndewi Allah, ɓe ngiɗi mo, ɓe hande banni. To ɗum ɗo ɗo pat ɗum hunde laatinde adilla nakliya, wato dalila jaɓaka ka holli en Allah ceniɗo ɗon. Dalila ngotka feere bo ɗon ka hakkilo, ka hakkilo jaɓata, wato holla goɗɗo Allah ɗon, hakkilo maako on hirrititta mo. Ɗon bo bana hande masalan goɗɗo laara takle ɗe ɗuɗɗe ɗe, ɗe none feere feere, tawego maaje ɗo, ɗum ɗo holla, ɗum ɗo seedo fakat Allah mo tagi ɗe ɗon. Ngam ha nder duya ɗo, wala goɗɗo on mo wari aaƴi o wi kanko on tagi kuuje ɗo. Ko kanko tagi asama, ko kanko tagi leddi, ko kanko tagi geene, ko kanko tagi leɗɗe, ko kanko tagi na'i, wala. To nde wala ɗo, mo tagi ɗum man kanko on woni Allah, ɗum ɗo ɗo hakkilo ɓi Adama jaɓan ɗum. Ngam hakkilo ɓi Adama ɗon riiwa woodego hunde ni wala mo waɗi nde kam. Hakkilo jaɓata. Nda hunde amma wala mo waɗi nde, kay. Hande en ngi asama, en ngi leddi. En andi mo waɗi ɗum ɗon. To mo waɗi ɗum man bo wala ɓi Adamajo mo waaji wi kañum on waɗi ɗum. To nden ka ɗum Allah on waɗi ɗum. Ngam kungel no ngel famɗiri pat, ko no ngel famɗiri fu, wato to a tawi ngel ni woodi mo waɗi ngel ɗon, woodi ko mo waɗi ngel ka ɗon. Banni sakko kuuje mawɗe ha nder takle ɗe, bana koode ɗe, bana falakuji ɗi, naange, lewru, wato koode mawɗe mawɗe ɗe, ɗuɗɗe ɗe, dayotirɗe ɗe, wato fakat Allah mo tagi ɗe o ɗon. To ɗo ɗo bo ɗum dalila ka hakkilo. Hande iga dabbaji ɗi goɗɗo laara none maji feere feere. Hande bana ɓiɓɓe Adama ɗo a yi'an nonde ɓandu feere feere, bolle feere feere, faamuji maɓɓe feere feere, ko moye be ko Allah waɗi ha mum. Ɗum ɗo to a laari, wala bo mo aaƴi wi kañum on takti waɗani hoore mum, na bo goɗɗo mum on tagi ɗum. Ɗo pat en ɗo andi, en andi fakat Allah ceniɗo o ɗon. En ndaara tekuji ɗi, fungoji ɗi, ɗi pat en andi fakat mo waɗi ɗi ɗon. Ɗo ɗum dalila ka hakkilo. To, nonnon finugo men en tawa nda bolle Allah ha juuɗe men, deftere maako. Deftere man bo en andi ɗum bolle Allah, en andi bo wala no wolde wonira mo wolwi nde wala kam. Wala no konngol wonira mo wingol wala. Ɗo bo ɗum hujja. Kadi deftere Allah nde laatinde ha yeeso men nde, gu deftere Qur'anure nde, wato hande nde wolwi bo kuuje cuuɗiɗe ɗuɗɗe. Nden bo hande kuuje man ɗe pat ɗe ngari bana no nde wi, kala ko nde wi fu en tawa ɗum goonga. En andi iktishafaat ilmiya, kuuje ko ɓe kefti, wato ha zamanuji ɓaawo ɗo Alqur'an bo wolwino ɗum iga faɓɓi. To irin kuuje ɗe ɗo ɗo, ɗum pat ɗum ɗo seedo, ɗum holla wato Jawmirawo ceniɗo o ɗon. Hande masalan Alqur'an wolwi to goɗɗo laati o kefeero, ɓernde maako ɓilloto bana mo dillirta heddo. To jonta ɗo nda, hande himɓe ngari kefti heddowo ɗo, pofɗe wala, sey himɓe jogo pofɗe njaada. Nonno Qur'anu wolwi, wi'ata yo hande ndiyam maaje ɗo jillindirta, ɓe ngari ɓe kefti ɗum nonnon. Alqur'anu wolwi ɓingel musina duuɓi 2, jonta ɓe ngari ragare ɗo ɓe mbi, sey ɓingel musina duuɓi 2. Ɗum ko nandi banni. Alqur'anu wolwi kuje ngaybiyat, wato kuje birniɗe, birniɗe. Nden bo ilmul hadith wari tabitin ɗum, andal jonta ɗo wari tabitin ɗum. Irin ɗum bo ɗum ɗo seedani en, wato ha Jawmirawo ceniɗo o ɗon. Nonnon hande wonugo kuje laatiɗe no'iɗe, ɗelemɗe, wato hande kayɗiniɗe ha nder takle Allah ɗo, jonta bana koode ɗo. No ɗum woniri ha dow ɗo, nden ɗum tappotirta, no ɗum yahirta ɗo. Ko ɗume fu be nizam mum. Leddi ɗo ma, nda nyalade man 24 heures. Timmina falaku ma ha nyalɗe 354. Hande banni, horre Mustari, Jupiter, kayum bo be hande nyalade mum, be no ta'irta falaku mum. Kuje man Mirrikh en, wato kala banni koode ɗe, ɗe pat kala hunde fu be deydey no yahirta. Ɗum laati bo bi sura munazzama, ɗum ɗo yusɓa. Deydey hunde fu sottata hakkere mum deydey no Allah waɗi ɗum ɗo. Nga to ɗum sottanno ni ɗum doflindiranno duniya ɗo timma. Amma ɗum ɗo pat majum ɗum ɗo jooɗi banno Allah ceniɗo waɗi ɗum. To bana tagdi ɓi Adama ɗo, goɗɗo laara ɓandu ɓi Adama ɗo ko woni ha maaru kayefi, ngandi maako ɗo. Deydey no ngandi man huwirta terɗe maako ɗe, ɓernde nde, kuje ɗe pat goɗɗo laara ɗe. Wato o andi fakat mo waɗi ɗum ɗo, kanko on woni Allah. Kanko woni Allah. Iga yaakeji ɗi ɓi Adama yaalata, iga ɓingel, iga yaake o toɓɓere mani, ha o warta he'ere iyam, ha o waɗe suura maako, ha hande o dañe, o ɓingel, o ladoyel, o mawna, o yaha ha o naywa, banni banni ha o yaha o maaya. Ɗum ɗo sanjugo yaakeji maako ɗi pat goɗɗo andi, wato woodi Allah ɗon mo hande waylititta mo, sanjana mo deydey yaakeji maako ɗi. To, kadi laarugo ni kuuje ɗe, ɗe en bolwi ɗe, ɗe ɗo, hande kanje ɗe, ɗe tabitinan Jawmirawo ceniɗo o ɗon. Irin dalila ka ɗo, kanka watta ɓi Adamajo marɗo hakkilo, o nuɗɗinta, o anda fakat Jawmirawo ɗon, e bo kanko on reweteɗo kanko tan. To, jonta bo, hande en bolwa ko laarani haala nuɗɗingo, wato Allah kanko woni jawmu kuuje ɗe. Nane ka haala tabitingo Allah o ɗon on en bolwani. Jonta bo Jawmirawo o, kanko woni jawmu kuuje ɗe. Ɗo bo, wato hande Allah ceniɗo wolwi ha deftere mo, o wi, "Alhamdulillahi Rabbil Alamin." O wi jawmu alamji ɗi pat, Allah woni Jawmirawo maji. Nono Allah ceniɗo, "Qul man rabbus samawati wal ardi, qulillah." Wi'u, mo woni jawmu asamanji be leddi, jaaba, wi'a to ɓe jaabaki, a wi'a Allah, kanko woni Jawmirawo majum. Ɗo bo en mbi'en ɗon dokka dalila ha laatago Allah, kanko woni jawmu kuuje ɗe. Allah wi ha e gotka feere, "Rabbus samawati wal ardi wa ma baynahuma in kuntum muqinin." Wato jawmu asamanji be leddi e ko woni hakkunde maji, to on laati on yaqiqinɓe. Nden o wi, "La ilaha illa huwa yuhyi wa yumit, rabbukum wa rabbu abaikumul awwalin." Wala reweteɗo be gonga sey kanko, oɗo yeɗitina, oɗo mayna, kanko woni jawmirawo mon, kanko woni jawmirawo babiraɓe mon artuɓe. To, Allah ceniɗo o wi ha haala yeccago ɓi Adama hoosino alkawal rewal mo, o wi, "Wa id akhadha rabbuka min bani Adama min zuhurihim dhurriyyatihim wa ashhadahum ala anfusihim alastu bi rabbikum? Qalu bala shahidna." Ha aya man ɗo bo holli, o wi yaake jawmirawo ma hoosi, jawmirawo ma. Nden bo be ha o wi, "Alastu bi rabbikum?" Mi laataki min woni jawmirawo mon na? O wi, "Bala, i min woni jawmirawo mon." To, ɗum ɗo ɗo, ɗo holli en Allah kanko woni jawmirawo kuuje ɗe pat. Nonnon, Allah wi, "Qul man rabbus samawati sab'i wa rabbul arshil azim?" Sayaquluna lillah. Qul afala tattaqun? Wi'u mo woni jawmu asamanji jeeɗiɗi be jawmu arshi tedduɗo o, wato hande ɓe tammi jaabago ɓe mbi'a Allah. Wato wi'uɓe nden kam hande afala tattaquna, on kulata Allah kadi on ndewa mo na? To, nonnon annabo en, ɓe ngari ɓe geccake Allah kanko woni jawmu kuuje ɗe pat. Annabi Adam, o wi ha do'a maako, "Rabbana zalamna anfusana." Rabbana, o wi, "Jawmirawo amin." Holli en annabo en ɓe ɗo ceedi Allah on mari kuuje ɗe. Kanko mari ɗum, hande kuuje ɗe pat takle ɗe. Nonnon annabi Nuhu, yaake o ɗon no wullito, o wi, "Rabbi innahum asawni." Rabbi, o wi, "Jawmam." E nonnon o wi, "Rabbi inna qawmi kazzabun." Jawmirawo am, yimɓe am pewni am. To, annabi Ibrahim alayhi salam, o wi, "Rabbi ij'al hadha al-balada amina." Waɗu himɓe Makka ɗo, ɓe nuɗɗinɓe. To, e nonnon annabi Yusuf alayhi salam, o wi, "Rabbi qad ataytani min al-mulk." Jawmirawo am, a hokki am laamu. Wiigo Rabbi, Rabbi ɗo, hollugo wato ɓe ɗo annabo en pat ɓe ɗo kirriti Allah woni Jawmiraawo maɓɓe. Nono Annabi Muusa, o wi, "Rabbi shrah li sadri", Jawmam, huncanam wabaare am. E nonnon, Allah cenɗo o wi'ata, "Wa inna rabbakumur rahmanu fattabi'uni wa ati'u amri." Annabi Harun wi'anno, o wi Bani Isra'ila, "Jawmiraawo mon, kanko woni huuɓa hinnayeejo, tokkeeɗam, ɗowtaneeɗam ko haa ko mi wi." E non Annabi Zakariya, o wi, "Rabbi inni wahana al-azmu minni." Jawmiraawo am, iyal am tampi, wato mi naywi. To, e nonnon, fahin Annabi Zakariya, o wi, "Rabbi la tazarni farda." Jawmam, haala wiigo jawmam ɗo, on en ngaddani haa seedana en, naane ka en bolwino haala Allah o ɗon, jonta bo haala kanko woni jawmu kuuje ɗe. O wi, "Rabbi la tazarni", jawmam ta accam, wato mi bajjo, wato hokkam ɓikkoy. To, e nonnon hande Annabi Isa, o wi, "Ma qultu lahum illa ma amartani bihi an i'budu Allaha rabbi wa rabbukum." Wato min ka Allah am, wala ko mi wi ɓe illa ko a umri am mi yecca ɓe. Kanjum woni ko mi yecci ɓe man, ɓe ngoɗitina Allah Jawmiraawo am e Jawmiraawo maɓɓe. To hollugo haa ɗo rabbi wa rabbukum ɗo. Nonnon, fahin haa fahin, Annabi Isa rolana Bani Isra'ila. O wi'a Bani Isra'ila, "Abudullaha rabbi wa rabbakum." Wato, "Rabbi wa rabbukum." Wato, ya onon Bani Isra'ila, ngoɗitine Allah laatiiɗo Jawmiraawo am, wato hande e Jawmiraawo mon onon bo. To, kadi irin banniɗo, ɗum ɗo holla Allah kanko on woni Jawmiraawo. No Annabiijo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam haa du'aaje maako, o ɗon no wi'a, "La ilaha illa Allahu al-azim al-halim, la ilaha illa Allahu rabbul arshil azim." Rabbu ɗo, rabbul arshil azim. "La ilaha illa Allahu rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arshil karim." Haa du'aaje Annabiijo banni o wi'anno. O holli Allah, kañum woni jawmu arshi, kañum woni jawmu asamanji, kañum woni jawmu lesdi. To kadi ɗo holla en, wato Allah kanko woni jawmu kuuje ɗe. To annabo en ɓe ɗo pat ɗuɗɓe ɓe, hirritaago maɓɓe banniɗo, ɗum ɗo holla en goonga fakat Allah ɗo kanko woni jawmu kuuje. Nonnon biliyarji ɓiɓɓe Adama, ɓe ɗon nuɗɗini Allah kanko woni jawmu kuuje ɗe pat. E nonnon hande, modiɓɓe hande ɗon nuɗɗini banni man, ɓe ngecci en bo ɓe ɗon mbinda defte. To ɗo ka fu ɗum dalilaji cottinaaɗi on en mbolwi. Dalilaji ɗi hakkilo bo, wato ɗon ko hollata en hakkilo jaɓan fakat Allah ceniɗo kanko woni jawmu kuuje ɗe. Hande aran kam laataago Allah o feere maako, o feere maako. Kanko on tan tagi kuuje ɗe, wala hunde wonde feere wari aaƴi wi kañum bo, kañum on tagi ko gaasawol, ko wilewo sondu ni, wala mo wi kañum on, ko hande barwalol leggal, wala mo wari wi en kañum on tagi ɗum ma sakko ha goɗɗo aaƴa wiya kañum on tagi koode ɗe. To, amma Allah kam, na o woni, o wi kanko tagi, o wi, "Ala lahul khalqu wal amr." O wi, "Wallahu khalaqakum wa ma ta'malun." "Wallahu khalaqakum wa ma ta'malun." Allah tagi on be ko on kuwata pat. Allah wolwi ha kuuje ɗuɗɗe, o holli kanko ka o jawmu kuuje ɗe. O wi, "Allahu alladhi khalaqa as-samawati wal ard wa ja'ala adh-dhulumati wan nur." Wato, "Alhamdulillahi alladhi khalaqa as-samawati wal ard wa ja'ala adh-dhulumati wan nur." Yettore wodani Allah mo tagi asamanji be leddi. Nden hande o waɗi nyiɓe, o waɗi be jayngol. O wi, "Wa huwa alladhi yabda'u al-khalqa thumma yu'idu." Allah kanko fuɗɗi takle ɗe, kanko bo wartirta ɗe. Allah kana o wi kanko tagi, won goɗɗo feere bo wari aaƴi wi kay mon tagina wala. To nde wala ɗo, ɗo tabitina holla en Allah kanko on jawmu kuuje man. To kanko on jawmu takle ɗe. Nonnon Allah ceniɗo kanko nyamnata takle ɗe, kanko riskata ɗe. Hande kungel man ko ɗum sondu ha dow asama, ko lingu ha nder ndiyam, ko dabbayel ha dow lesdi, pat ni ko ɓingel ha nder reedu dada, pat Allah ceniɗo kanko on hokkata ɗum risku majum. To, kadi ɗum ɗo ɗo bo laataago banniɗo, hande ɗum ɗo holla en fakat Allah ceniɗo kanko woni jawmu kuuje ɗe. Ngam Allah ceniɗo wi, "Falyanzuril insanu ila ta'ami, anna sababna al-ma'a sabba." Ɓi Adama laara nyamdu mum le, Allah kanko on togni iyende, wari o seeki leddi o fudni, on hande o hokki ɓi Adama ko nyama, o waɗi geene ko dabbaji mum nyamata. To ɗum ɗo ɗo, Allah ceniɗo wi, "Wa anzala minas samai ma'an fa akhrajna, wa anzala minas samai ma'an fa akhrajna bihi azwaja," wato azwaja min nabatin shatta. Allah ceniɗo jippini ndiyam daga to asama, wato iyende. Allah wurtiniri be majam none fungo feere feere. To, ɗo pat Allah hollir kanko riskata takle ɗe. Wala goɗɗo feere bo wari aaƴi wi kañum on riskata ɗe. Ɗo holli en Allah ceniɗo o ɗon. To, Allah ceniɗo o, o wi, "Wa anzalna minas samai ma'an fa asqaynakumu." Min jippini, wato ndiyam daga to asama, min jarni on ɗam. O holli en kanko riskata en. Allah wi, "Wa ma min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha." Wala dabbayel ha lesdi ko ina risku magel, wato ɗon har Allah, Allah on nyamnata ngel. Allah o kala o woni kanko woni riskowo bo. to ɗo holla en kanko on mari kuuje ɗe, nde kanko nyamnata ɗe. O jawmiraawo maaje, kanko bo nyamnata ɗe. Nonnon seedaago, wato fitra al bashariya salima, hakkilo ɓi Adama to laati, tagdi maako ɗo woodi, wala ko jillani hakkilo maako, o ɗo maata ha nder nafsu maako. Kanko ɗo, fakat Allah ceniɗo kañum on tagi mo, kañum bo nyamnata mo, e kanko bo o tampuɗo, wala ko o wawi waɗugo. Ɗo ko moye mo mari hakkilo hismo ka pat, o ɗo maata banni. O ɗo maata banni. Ngam ko e ferɓere Allah, "Wala in sa'altahum man khalaqa as-samawati wal arda la yaqulunna khalaqahunna al-azizul alim." Ta ƴeewi mo tagi asamanji be leddi ɗo, ɓe mbiyan Allah tedduɗo marɗo andal, kanko tagi ɗum. Wato ko moye ɗo maata ha nder ngaali mum banni ɗo, woodi jawmiraawo mum. Ngam ko moye ɗo mari wolde, ha wolde mum ɗo mari inde Allah, o andi mo tagi mo. "Wala in sa'altahum man khalaqa as-samawati wal arda wa sakhkhara ash-shamsa wal qamar la yaqulunna Allah." Ta ƴeewi mo tagi asamanji be leddi, elti naange be lewru, wato ɓe mbiyan ɗum Allah. "Qul man rabbu samawati sab'i wa rabbul arshil azim?" Sayaquluna lillah. Wi'u mo woni jawmu asamanji be jeeɗiɗi ɗo, be jawmu arshi, ɓe mbiyan Allah. To, nonnon wajjiɗugo Allah be maral kuuje ɗe, kanko tan mari ɗe. Wato wala goɗɗo feere wari aaƴi wi kañum on mari ɗe, ɗo bo ɗo holla en Allah o kanko woni jawmu kuuje ɗe. Kanko woni jawmu kuuje ɗe. Ngam wala mo aaƴi wi kañum on hande mari. Nde ni hande wala goɗɗo feere wari aaƴi wi mari ɗe, en andi fakat to o aaƴi ma o fewan, nden ka holli en Allah kanko woni Rabbu, kanko bo woni riskowo, kanko bo woni nyamnowo. Allah ceni, "Qul man yarzuqukum minas samai wal ardi, amman yamliku as-sam'a wal absar, wa man yukhrijul hayya minal mayyit, wa yukhrijul mayyita minal hayy, wa man yudabbiru al-amr, fasayaquluna Allah. Faqul afala tattaqun, fadhalikumullahu rabbukumul haqq, famadha ba'da al-haqqi illa ad-dalal." Allah ceni ɗo wi, yo, mo nyamnata on, mo riskata on ha asamanji be leddi ɗo, mo mari nanɗe mon hande e giɗɗe mon, moy on wurtinta geetum daga to mayɗum e mayɗum daga to geetum, mo dayrata ko saloto ha nder takle ɗe pat ha nder duniyaaru ndu. Ɓe tammi wi'ugo ɓe njaabo ɓe mbiya Allah, wato ɓe ɗo maata ɗum ha ko'e maɓɓe. To wi'uɓe nden kam on kulata Allah kadi na? Allah o, oya ton ma mo watta kuuje limtaɗe ɗe, kanko woni jawmiraawo mon laatiɗo goonga. Kadi wala ko on ɓaawo goonga bo sey majjere. Ɗo bo ɗo holla en fakat en ɗo paama jawmiraawo ɗum. To, en boni haala tawhidu rububiyya, haala tabitingo Allah o ɗon, kanko bo mari kuuje ɗe. Jonta bo en bolwa haala tawhidul uluhiyya, nde Allah o ɗon, nden ka kanko tan rewete, kanko tan rewete. Goɗɗo jullo kam pat o nuɗɗinan, o anda wala reweteɗo be goonga sey Allah, ngam dalilaji pillaɗi garɗi, e bo ngam dalila hakkilo maako bo jaɓan non man. Dalilaji pillaɗi kam, Allah be malaika en maako, be modiɓɓe e pat ɓe ɗo ceedi wala reweteɗo be Allah. Ngam Allah ceniɗo wi, "Shahida Allahu annahu la ilaha illa hu wal malaika wa ulul ilmi qa'iman bil qist, la ilaha illa huwa al azizul hakim." O wi Allah ceniɗo seedake, wala reweteɗo be goonga sey kanko, seedaku Allah ngu, ngu ɗo tabitini holla en sey Allah tan rewete. Nonno malaika en ɗo ceedi, nonno modiɓɓe. Ɓe ɗo ceedi seedaku daroringu be adilaku, wala reweteɗo be goonga sey Allah laatiɗo jaaliɗo gonijo. To ɗiɗaɓol man, Allah ceniɗo yecci non man ɗo ha nder deftere mum. O yecci wala reweteɗo sey kanko ɗo. O wi, "Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum, la ta'khudhuhu sinatun wala nawm." O wi Allah o wala reweteɗo be goonga sey kanko, kanko woni geeto, kanko woni dawriɗo e zati mum, o ngongata o ɗanatako. Nono Allah wi ha aya gotka feere, "Wa ilahukum ilahun wahid, la ilaha illa huwa arrahmanur rahim." Allah reweteɗo mon ɗo ɗum reweteɗo gooto, kanko woni Allah. Wala reweteɗo be goonga sey kanko, kanko woni huuɓa hinnayejo e heero hinnayejo. O wi Annabi Musa, yeccuɓe a wi'a ɓe, "Innani ana Allahu la ilaha illa ana fa'budun." Min o min woni Allah, wala reweteɗo be goonga sey min, ngoɗitineɗam, ndeweɗam min tan. Annabijo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Allah wi mo, "Fa'lam annahu la ilaha illa Allah." Andu wala reweteɗo be goonga sey Allah tan. To, ɗo bo ɗo holla en ɓaawo goɗɗo tabitini Allah o ɗon, sey o rewa bo Allah kañum tan. Allah sen no wolwi be zati mum. O wi, "Huwa Allahu alladhi la ilaha illa huwa alimul ghaibi wash shahadati huwa arrahmanur rahim. Huwa Allahu alladhi la ilaha illa huwa al-malikul quddus," ila akhiri. O wi Allah o kanko woni Allah mo wala reweteɗo be gonga sey kanko, anduɗo birni ɗum e bangu ɗum. Kanko woni huuɓa hinnayejo, heero hinnayejo. Kanko woni Allah, wato mo wala reweteɗo be gonga sey kanko, o marɗo, o ceniɗo. Kanko woni hande marɗo kuuje ɗe fuu, kanko woni laamiɗo, kanko bo hande woni ceniɗo. E non ne laayi maako ɓe geccaki en wala reweteɗo be gonga sey Allah ɗo. Ande en ɗon gi'a Annabi Nuhu, o wi yimɓe maako yo, "Ya qawmi ibudullaha ma lakum min ilahin ghayru." O wi, "Ya yimɓe am, ndeye Allah, ngoɗitine mo, ndeye mo kanko tan." Wato en ngala reweteɗo, on ngala reweteɗo feere ko luuti Allah. Bana Annabi Nuhu yecci yimɓe mum, nonno Annabi Hudu yecciri himɓe mum, nonno Annabi Salihu wi himɓe mum, nonno Annabi Shu'aibu yecci himɓe mum, wala annabojo fu illa o wi yimɓe maako, "Ya qawmi ibudullaha ma lakum min ilahin ghayru." Ya yimɓe am, ngoɗitine Allah, ndeye mo kanko tan, wala reweteɗo be gonga se kanko. Annabi Musa o wi Bani Israila, o wi, "A ghayra Allahi abghikum ilahan wa huwa faddalakum ala alalamin." Yeli ka tana Allah on mi tefanta on reweteɗo on ndewana, alhal bo Allah kanko tagi on o ɓurni on ha dow alamji zamanu on. To kadi ɗayaje ɗe ɗo, ɗe pat ɗe ɗo kolla Allah kanko tan rewete. Annabi Yunus, o wi, "La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min zalimin." Wala reweteɗo be gonga se an tan Allah. Se no wonani mo, min kam mi laatake nder toñiɓe. Annabijo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, o wi, "Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah." Miɗo seedi wala reweteɗo be gonga se Allah tan, o goto, o wala kawto. To, seeda ko annabo en ɓe, hollugo maɓɓe pat wala reweteɗo be gonga se Allah ɗo, ɗo holla en dewal ka se Allah. To haala dewal wari, haala malaikajo wala, haala annabojo wala, haala walojo wala. Ɗum ka se ha Allah tan, Allah tan rewete. To hunde wiyama dewal kam, nde wurti bawɗe tagdi kam. Se Allah tan nde hertori. Nono a dilla ka hakkilo bo, ɓi Adama faaman. Nde ni Allah o laati kanko woni jawmirawo kuuje ɗe, laatago maako o jawmu takle ɗe, ɗum lismitinan wona kanko tan rewete bo. Wala ko rewete hunde wonde feere ko luuti mo. Ɗum ɗo bo hakkilo faaman non. Hande be bo, nder dalilaji ɗi hakkilo, to ni laatake kala hunde ha nder takle ɗe pat Allah on mari nde. Nden bo hande jawmirawo ceniɗo, o ɗo waɗa umroje maako, yerɓa nelaɓe maako. Hande ɓe ngara ɓe ngecca takle maako, nda kaza ni. Nden kana ɓi Adama faaman, nde ni nelaɓe ɓe ngari ɓe mbi en Allah tan rewete kam, nden ka nonno ɗum woni. Nde ni goɗɗo andi Allah kanko tagi takle ɗe pat, nden bo kanko yerɓi nelaɓe bo. To nonnon Allah ceniɗo, o ɗo tindinori be sifaji timmendam. Bana laatago maako o gawiyu, o gadiru, o cembiɗɗo, o bawɗo, o mawɗo, o nanowo, o yi'owo, o enɗuɗo, hande in ko nandi banni. Ɗum ɗo wona ɗum waɗan fakat, wato ha o laato kanko on woni o reweteɗo, sey yimɓe ɗowtano mo ha deydey ko o wi. To ɗo on dalila hande hollugo haala Allah ceniɗo, kanko tan on rewete bo. Jonta bo lutti tawhidul asma'i was sifati. Wato tawhidul asma'i was sifati. Wato hollugo Allah ceniɗo o ɗo mari inde, o ɗo mari sindinoje. En bolwi haala tawhidur rububiyya, tabitingo Allah o ɗon kanko woni jawmirawo. En bolwi haala tawhidul uluhiyya, Allah o ɗon kanko tan rewete. Jonta bo haala inde maako. Kala goɗɗo julɗo kam sey noɗɗina Allah ɗo mari inde boɗɗe be tindinoje laatiɗe ɓagiɗe. Wato hande laatiɗe timmidiɗɗe. Kadi ko waɗi bo ngam dalila ayaji Allah kolli ɗum e bo hakkilo bo jaɓan ɗum. Nder ayaji Allah kam, Allah ceniɗo, "Walillahi al-asmaul husna fad'uhu biha." Allah ɗo mari inde ɓurduɗe woɗugo, hande torde mo be maaji. E noon Allah ceniɗo, "Qul ud'u Allaha aw ud'u Rahmana ayyamma tad'u falahu al-asmaul husna." Hande tore Allah, ko bo tore Rahmanu, wato huɓa hinnayejo, non tordi mo fu to ya Allahu, to ya Rahmanu, o ɗo mari inde ɓurduɗe woɗugo. Wato ban wigo inde maako man nde on tordi mo fu. E noon o tindini zati maako, o wi o nanowo, o yi'owo, o anduɗo, o gonijo, o cembiɗɗo, o enɗuɗo, hande o muyɗo, o yafotoɗo, o hinnotoɗo. O yecci en o wolwani Annabi Musa, o foti ha dow arshi maako, kanko o, hande o tagi takle ɗe. Kadi ɗum ɗo ɗo panni ɗum ɗo holla en Allah o ɗo mari sifaji. O kaza, o kaza, o kaza ɗo, o enɗuɗo, o hinnotoɗo, irin bani o huɓa hinnayejo. To, ɗum ɗo pat ɗum ɗo holla en Allah o ɗo mari inde, o ɗo mari sifaji. E noon yeccugo nelaɗo maako, wari yecci en o ɗo mari hande inde. Bana hande hadiseji ngaddi, wato annabijo yecci en Allah o ɗo mari inde, o ɗo mari sifaji. Ba sifa bana ka annabijo, "Yabhakullahu ila rajulayni yaktulu ahaduhuma al-akhar kilahuma yadkhulul janna." Wato Allah ɗo jala himɓe ɗiɗo. Hande goto maɓɓe mbara o, nden ɗiɗo fu ɓe nasta aljanna. Mo mbari go bo lora nasta diina, kamen bo mayra dow imanako. Ɓe pat ɓe nasta aljanna, wigo Allah ɗo jala ɗo. Ɗo ɗum sifa Allah. Wato sifaji Allah, to ɗi ngari ɓi Adama sey yofta ɗi banno ɗi mbi, "Biduni ta'tilin wala ta'wilin wala tashbihin wala tajsimin." Ɓi Adama sey nuɗɗina sifa Allah. To ka wari, tata o riwa ka, tata bo hande o tawtila ka, ta bo hande o nandina Allah be tagdi mum, Aywa, naam, ni on ɓii Adama jogorto. Masalan, Allah nde o wi'i hande o ɗo mari juuɗe, ɓii Adama nuɗɗina Allah ɗo mari jungo, amma na bana jungo tagdi. Jungo man ngo nandata be tagdi. To o riiwi o wi'i jungo man wala, o hefniti. To o wi'i o tabitini jungo man bana je tagdi Allah bo, ɗo bo o hefniti. Wato ta goɗɗo laata nder peeɗinɗe sifaaji Allah, ta o laata bo nder nandinɗe Allah be tagdi mum. Hanko kam wona caka caka. Nane ma nonnon imanaku kam ha caka caka. Islama nane ma kam diina caka caka. Banni, wato goɗɗo heftata bo hande to yoftama bana yadu ɗo jungo ɗo, goɗɗo heftata jungo no wa'i illa to ɓe laafi ngo ha hunde wonde feere. To ɓe laafi ɗum ha hunde bo, sey to a andi hunde ma non a heftata no jungo maare wa'i. Jonta bana hoore, to ɓe mbima hoore tan ɓe darake. A anda no hoore wa'i. Amma to ɓe mbima rasul insani, hoore ɓi Adama, déjà a hefti no hoore ɓi Adama wa'i. Nga a andi ha ɓe laafi hoore man ha ɓi Adama. To ɓe mbima hoore man je leggal, hoore leggal, ɗo bo a hefti no hoore leggal wa'i. To ɓe mbima hoore suudu, a hefti hoore suudu no wa'i, nga a andi no suudu. Amma to ɓe mbi hoore tan, a anda hoore man no nde wa'i. To, hande ɓe mbima yadullahi, jungo Allah. Nden Allah bo a anda ɗum. Nde a anda ɗum ka yadu maako bo a andata. Amma to ɓe mbima yadul insani, jungo ɓi Adama kan, nde a andi ɓi Adama na a heftan no jungo on wa'i. To ɓe mbima yadul qirdi, jungo wandu, nde a andi wandu na a heftan no jungo on wa'i be gasa o ɗuɗko ni. To, ni kala hunde nde ɓe laafi nde fu, to mudafun ilayhi ɗo andaɗo ha ma, a heftan mudafu bo no wa'i. Wato, to laati a anda mudafun ilayhi bo a heftata mudafu man. To ɓe laafi hunde ha hunde, wato to hunde nde ɓe laafi ha mum ɗo nde anda nde, ko ɓe laafi man ɗo bo a heftan. To nde andaka bo a heftata. Kanjum waɗi sifaji Allah, ɓi Adama tabitina ɗi, ta nandina ɗi, ta bo riiwa ɗi. Ta nandina ɗi, ta riiwa ɗi. To kadi ɗum ɗo ɗo bo, ɗum nder dalilaji ko ɓi Adama andirta Allah cenɗo o ɗo mari sifaji. To, wato sahake, sifaji Allah ngari ɗuɗɗi, bana la tazalu jahannama yulqa fiha wa hiya taqulu hal min mazid hatta yada'a rabbul izzati fiha rijlahu. Wato yite jahannama ɓe ɗo cakkina ɓiɓɓe Adama nder maage. Wato nge ƴama woodi ko on ɓesdantami fahinna, ha yaake feere Jawmirawo wadda kosngal um yaaɓa ha nder maage, sey nge wi'a kadi nge nyongo, nge wi'a he'i, he'i. To, wato wiigo Allah ɗo mari kosngal ɗo, sey goɗɗo nuɗɗina. Amma to o nandini kosngal man be je ɓi Adama, ko be hunde wonde feere tagaande bo, o anda o hefniti. To o riiwi o wi kosngal man wala bo, o hefniti. Sey o nuɗɗina kosngal ɗon, amma wala ko ngal nandi ha nder tagle pat. No ko watta ɗum waɗgo na en ɗo nuɗɗini ɓi Adama ɗon nana na, ɓi Adama na sami'u na, Allah bo na sami'u na, Allah bo na o nanowo na, nanɗe Allah ɗo fotan be je ɓi Adama na, feere feere. E noon Allah o basiru, o yi'owo, amma ɓi Adama bo ɗo yi'a, amma na giɗɗo man feere feere, kanjum Allah sinde, "Laysa kamislihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir." Wala hunde fu nandi be Allah, sey o wi, amma Allah kanko won nanowo, kanko won yi'owo. Ɓi Adama bo nanan yi'an, nagge bo nanan yi'an, baala bo nanan yi'an, amma ɗum feere feere. To, nonno kuuje man luttuɗe pat. Bana Allah nanan, ɓi Adama nanan nanɗe man feere feere. Allah yi'an, ɓi Adama yi'an giɗɗe man feere feere. Nonno Allah mari kosngal, ɓi Adama mari kosngal, amma feere feere. Allah mari jungo, ɓi Adama mari jungo, amma feere feere. Allah wolwan, ɓi Adama wolwan, amma feere feere. Ta riiwu wi'u wala, ta tabitino a nandina be tagdi bo. No a waɗi ha caka ɗon ka fu a kefeero. Amma no a watta a isa kam, Allah ɗo mari ɗum, ɗum nanday be tagdi. "Laysa kamislihi shay wa huwa as-sami'ul basir." Wala ko nandi be Allah, kanko won nanowo, kanko won yi'owo. To, no non sifa Allah, "Alo yanzilu rabbuna ila samai dunya", Allah jippoto ha asama dunya ɗo kala jemmaare pat, yaake sulusul laylil akhir. O wi'a mo toratan mi, mi jaaba ɗum, mo ƴamatan mi, mi hokka ɗum, mo ɗaɓɓitirta mi yaafuye, mi yaafo ɗum. To ɗo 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 pat ɗo holla en Allah ɗo mari sifa jippaago bo, amma jippaago maako man na ban je ɓi Adama. Non non, o wi, "Lallahu ashaddu farahan bi tawbati abdihi min ahadikum bi rahilatihi." Hadisewol andangol. Allah ɓuri satugo seyo haala seyo ɗo. Wato Allah seyoto, amma seyo maako na bana je tagdi. Non non Allah tikkan, tikkere maako na bana je tagdi. En andi no hadisewol, wato hande, woodi hande korɗo feere no ɗonno. Wato ɓe ɗo jarriba imanaku maako, ɓe mbi mo, "Ayna Allah?" To Allah woni? Sey o jaabi o wi, "Allah ɗon ha asama." Sey annabijo ƴami mo, annabijo on ɗon no ƴama mo. Annabijo wi mo, "Ana man? Min bo mi moy?" Qala, sey o wi, "Anta Rasulullah, an a nelaɗo Allah ay." Qala, sey annabijo wi, "Atika, ha rimɗin mo, fa inna mu'mina, o ɗo nuɗɗini, o andi Allah ha asama woni." To o bo sey goɗɗo nuɗɗina, Allah ha asama woni, amma wonay bana no tagdi hedirta heddo jooɗo. Na non, wato Allah o ɗon ha asama, amma deydey wonol ko leɓani zati maako. Na bana no tagdi wonirta. Ni ɗo bo sey goɗɗo nuɗɗina. En no janga ha hande, "Amintum man fis samai." Wato sey goɗɗo nuɗɗina, Allah ha asama woni, amma na bana no tagdi wonirta. Ko o wi ɗo ka ɗum nonno ɗum woni. Ni, nonno salafu salih, sahabo en, tabi'in ko en, modiɓɓe masabaji nayi ɗo, modiɓɓe luttuɓe, ɓe pat ɓe ɗo tabitini Allah o ɗo mari sifaji, wato hande dole se goɗɗo jaɓa ɗi, nuɗɗina ɗi. Banni, ɗum ɗo ɗo bo, ɗum ɗo holla en fakat Allah ceniɗo o ɗo mari sifaji. Imam Malik o ƴamama, wato hande haala Ar-Rahmanu ala arshi stawa, Allah foti ha dow arshi. Ko o jaabi goɗɗo man ni, o wi, "Al istiwa'u ma'lum, wal kayfu majhul, wa su'alu anhu bid'a." Ha riwaya feere, "Wal imanu bihi wajib, wa su'alu anhu bid'a." Wato, o nde goɗɗo ƴeewi mo, useni ko on maana Allah ɗo tabiti dow arshi ɗo? O wi, "Ko on tabitugo Allah ha dow arshi ka ɗum hunde andande. Amma no o tabitiri ha ton, ɗo kam ɗum dulla ɗum, wala mo andi ɗum." E ƴamugo habar majum bo ɗum bid'aku. Wato ɓe mbi sey wiyata goɗɗo man umma dillu. Imam Shafi'i rahimahullah, o ɗon no wiya, "Amantu billahi wa bima ja'ani llahi ala muradillahi, wa amantu bi rasulillahi wa bima ja'a rasulillahi ala muradi rasulillah." O wi, "Mi nuɗɗini Allah be ko wari daga to Allah, dedei no Allah yiɗi. Mi nuɗɗini Nelaɗo Allah be ko wari ha Nelaɗo Allah, dedei no Nulaɗo Allah yiɗi." Imam Ahmad rahimahullah, o ɗon no wiya ha irin hande, "Inna Allaha yanzilu ila samai" ɗo, sifa Allah, Allah ɗo jippo ha asama duya ɗon. O wiya, "Wa inna Allaha yura yawmul qiyama, wa annahu ta'ala ya'ja," wato ila akhiri hadisi man ha ngol timmi, Allah yiyete nyande darngal, wato hande o hayɗina, o jala, o tikka, o yerdo, o wanya, hande o yiɗa. Irin ɗum ɗo ɗo, Imam Ahmad to ɓe ƴamtino mo, o jaabo, o wiya o, "Nu'minu biha wa nusaddiqu biha la bi kayfin wala ma'na." Min ɗo nuɗɗina ɗum, min ɗo ngoonɗina ɗum, na hande noy ni on ɗum warata, wala kayfa no ɗum warata, wala nda ma'na ni on ɗum woni. Wato kanjum kam min anda. Ɗum ɗo waɗa banno ɗum leeɓani zati Allah tan. Wato ɗum ɗo waɗa Allah jalan ban jalere ɗe leeɓani zati maako. O seyoto bana seyo ngo leeɓani mo. O wanyan bana ngayngu dede ngu leeɓani zati maako. Na bana je tagdi maako. To, kadi Allah o wi'a hunde kaza, nden an ba wara wi'a na non. Nden himɓe nde ɓe doggi ha dede ko ɓe kulata ɓe mbi ɓe mbaɗa tawil ɗo pat ɓe ukkoto ha irin man. Goɗɗo wara wi'a kay, to a wi hande istawa alal arshi ɗo, Allah ɓocake ha dow arshi na nandini mo be tagdin, ndikka wi'a istawa ɗo istawla o jaali on. Jaalago fu na ɓi Adama jaaloto na, nden ka jaalago fu a nandini mo be tagdi, nga tagle fu ɓe ɗo kaɓa goɗɗo jaalowoya. To, Allah to o wi hunde kam, tabitinde banno o wi nde man ɗo. Nuɗɗinu nde, nden a wadda kuuje ɗiɗi. Ta a nandina mo be tagdi, ta a riwa sifa man. Ni tan ɗo tan a watta isa. To, dalila ka hakkilo bo ko hollata en Allah o ɗon mari inɗe, Allah sifiri zati mum, o inni zati maako be inɗe, wato o yecci en. To innugo Allah banni ɗo o wi'a kanko on kaza kaza ɗo, ɗum ɗo famna en fakat Allah o ɗon, o ɗo mari inɗe maako, o ɗo mari tindinoje maako. To, kadi to goɗɗo riiwi tindinoje ɗe ngam hulugo nandingo Allah, o yaha no ukko ha hunde wonde feere bo, fakat nde o nandinta Allah. Bana no en mbi to o wi yadu ɗo, o wi'ata jungo, o wi'a ɗum moƴƴere. Kan moƴƴere fu na ɗum tagdina, ɓi Adama fu na ɗo mo'ana goɗɗo na. Ko hulino go, to a wi hande moƴƴere Allah, yadullahi fawqa hande aydihim, moƴƴe Allah woni dow hande moƴƴe maɓɓe, ni on maana man. Hi, nden ka Allah mari moƴƴere, tagle bo mari moƴƴere, na nandini mo. Wato nuɗɗinu banno Allah wi, wato amma ta nandinu, ta riiwu ɗum, ta teeɗin, ta teeɗinu. To nuɗɗingo tindinoje Allah, hande be sifaji maako ɗo, hande kanjum man ɗo, ɗum hunde on laatinde wajibinde. Sey goɗɗo anda Allah, o ɗon mari sifaji maako, o ɗo mari inɗe maako, e bo ɗe nandata be hande sifa takle. To kadi derɗiraaɓe, wato wakkati men wari ragare, sey mi ramminana en, ɓaawo to goɗɗo nuɗɗini Allah, o andi tawhidu rububiyya, o tabitini Allah ɗon, o tabitini Allah kañum woni bo reweteɗo tan, o tabitini bo Allah ɗo mari inɗe ɗe nanday be takdi mum, o anda malaika en Allah bo ɓe ɗon, wato malaika en Allah bo ɓe ɗon, o anda defte Allah bo ɗon, o anda nelaɓe Allah bo ɓe ɗon, o anda nyalawmare darngal bo nde ɗon, kayre bo nde waɗan, wato nyalawmare darngal bo nde ɗon, kayre bo nde waɗan nde Allah hiitoto hakkunde takle. Nonnon o anda hoddirore Allah bo ɗon, nde hayru be nde sharru fu, ɗum pat o nuɗɗina ɗum, o anda takle ɗe, ɗe pat to ɗe kawti ha ɗe nafira mo be hunde, nde Allah nafiray mo, wato o fotay o heɓa hunde man, to Allah muyayi. E ɗe pat ɗe mofto ha ɗe torra mo be hunde nde Allah torriray mo, e fotay ɗe torra mo. Ɓi Adama kam kala ɗume maako fu ha Jawmirawo. To goɗɗo nuɗɗinay Allah tan, o laati o ɓilliɗo, wato o hulan kuuje pat, o hulan. Amma to ɓi Adama nuɗɗini Allah, kanko tan woni Jawmirawo, kanko hoddirta ko ɗume waɗa, wallahi o rimɗi. O rimɗi, wala ko o hulata. O andi Allah tan foti nafa mo, Allah tan foti torra mo. Annabi Ibrahim alayhi salam ɓe cakkini mo ha yiite, Nimrud sakkini mo. Fodde ko ha o do'o ɗo, malaikajo wari wi mo, "Wot ko a mari haaje ha mi wallitire na?" O wi, "Amma ilayka fala," o wi, "An kam wala ko mi mari haaje ha ma ko ɗumeji. Wala ko mi mari haaje ha ma." Modi ɓe mbi to laati no o wi no wonko o mari haaje ha malaikaje ɗo ni o do'oto no ha nder yiite man. Kadi ɗum ɗo ɗo, ɗum ɗo holla en ɓi Adama sey mara tawhid, o anda Allah on watta ko ɗume. Allah hoddirta, Allah riskata goɗɗo, Allah on talkiɗinta goɗɗo, Allah on hande hisnata goɗɗo, Allah on hokkata goɗɗo, Allah haɗata goɗɗo. Ɗum pat to o nuɗɗi ɗum ha Allah ni o rimɗi. Amma laato kanko ɗo o hulan buudejo wini, o hulan goɗɗo to tokake buudejo o halki. Nden buude wala ko wawi waɗugo, ko buude wawi waɗugo. Hi? Goɗɗo on o yeccete wi'a masibo waɗan dow ma ni o wawata faddugo. O wawata faddugo haɗa. Yena to buude wi yi'a mayan ɗo foti o faddana. Na o wawata. To nde o wawata ɗon, ittumo kanko kam. Nden buudejo ma ɗum goɗɗo hawotiranɗo be Allah. O wara Allah hoddiran hunde kanko bo o wi'a o haɗan. E nyiddu ɗum. Wato Allah hoddiran hunde kanko bo o yeccan takle Allah, sirri hoddirore Allah. Heɓa takle ma Allah luuta, luuta, luuta koddiroje man. Luutele on jooɗota on maaya. Na waɗata? Waɗata. To nden kam, nuɗɗinu Allah, to fototiri masibo man yani ha dow ma, Allah warjete ha dow majum. E to a tori Allah hisne masibo man bo Allah hisnete. Wala ko faddata ha masibo ɓuri bana do'a be sadaka. Do'a be sadaka, kanjum on hisnata masibo. To a tori Allah, a wi Allah hisne, fakat a tori bawɗo cembiɗɗo, hande wawɗo hisnugo ma, a tori mo o hisne. Amma to a tori tagdi ma o kadi tampuni ndi wawata. A wari ha do'o, a ewni goɗɗo, hande mo a wonday be mum masam ko ma mayɗo iga na hande a wi o yide. Na a ɗaɓɓitiri mo ko wawata, amma Allah kam, ha a woni pat to a wi mo Allah am yidam, fakat o andi aɗo do'o, kanko hoddiri a do'o, oɗo yi'a, o wawi bo o hisne. Kadi ɓi Adama to hirritake mangu Allah, hande jeynitare Allah, bawɗe Allah, Allah tan riskata, Allah tagi mo, ɗum ɗo ɗo to goɗɗo heɓi ɗum, o heɓi o daɗi. O anda wala ɓi Adama ka ko wawi waɗango mo ko ɗumejum. Wala ko wawi waɗango mo ko ɗume. E ha dede kuje ɗe en limti bana hande riskugo, bana haɗugo masibo jippago dow mako, bana hande hokkugo mo hunde wonde feere, ɗum ɗo ɗo, o anda ɓi Adama fotai sey Jawmirawo. To ɓi Adama hokki ma wonde ni, Allah on hoddiri o hokke nde. Kadi derɗiraɓe julɓe, en kaɗu ha ɗo, sey mi wiya on hande bo, assalamu aleykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Janganɗo on man ɗum Mahmoud Goni.